Jamhira mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare en garti hannde oɗo ñalawma altini 15 lewru septembre hitande ujunnaji 2025 habaruji moɗon gommotoɗo toon to États-Unis ɗum noon ko toon to Maison Blanche ɓa ƴewtoon hono kanko cour d'appel ɓe mbawi wiide wonde ko kanko Donald Trump o ala haqqe segde hono Lisa Cook goto e gouverneur uji banque fédéral hande toon to Washington kadi hono kanko prosecuteur ɗum noon ko ɓi ancien président ɓi ancien directeur FBI o porti kanko hoore makko Donald Trump ma ƴeew kadi holko woni sababu muɗum affaire kanko mayde makko Charlie Kirk nene continue rebde hande ɗum noon e wayno ko kamɓe républicain ji e surtout won sénateur uji ko wayno représentant ji won ko wayno Nancy Mace eɓen continue hutorade laamu pour pour haltude kala neɗɗo kalɗo hunde ko fate mayde makko kanko Charlie Kirk ɗum noon e wayno ko ƴefti proposition hande wadde pinire hono kanko Elon Omar représentant jiyan toon to Minnesota ɗum woni titre uji men mawɗi e habaruji men États-Unis hande ma en garto detuji muɗum joni siftin ɗon tan hande ko altini 15 lewru septembre hitande ujunnaji 2025 ma en garto joni أعزائنا المستمعين، إذاعة جول ساري تمد لكم يد من أجل أنها تتعامل معكم، من أجل أنها تشتغل معكم. إذاعة جول ساري فتحت أبوابها بوجوه جميع اللي راغبين بأنهم يتعاملوا مع إذاعة جول ساري داعين الولوفيين البولاريين الحسانين والسونيكيين وما يميز حد عن حد. إذاعة جول ساري تقدر تروج إعلانات وتحسيس وتغطية. إذاعة جول ساري موجودة من أجلكم، سعادتنا تكمل بالتعامل معكم. راديو جول ساري انترناشونال. radio mon radio Jowol Sare ari weddo on jungo ngam yidde gollodade e mon e kala fanno no jidirɗon faltaaki capato pullo so ninki e wolof e kala leñol so jiddon ko wadanede publicité e reportage communiqué e erango radio Jowol Sare wonan do ko onon weltare amen ko liggondirde e mon dum non bisimilla mon. radio Jowol Sare ni radio ay aga qibaru kinni i wakati radio Jowol Sare a wiki temberini kasuka humanto kannu kusuka humanto reportage ma ibega publicité amundunu communiqué ma émission bega katta anyimme qibaru bangande akitte mberin tenga katta kay khara jonka nyani khibari bangera ganyani bismillah. radio Jowol Sare mu ngi leen di talal loxo ngir ànd ak yéen liggéey tukulóor naar soninke olof bàyyi wuñu kenn képp ku fi ñëw lépp loo bëgg ñu defal la ko ni nga ko bëggee muy publicité communiqué radio Jowol Sare tàllal na leen loxo yéen ñëpp képp kuy xeet boo xamante ne yaa ngi ci àddina bi rek radio Jowol Sare mbégteem ak bànneexam mooy ànd ak yéen liggéey kon bismillah. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare no mbiɗen en gardinde titre uji men ni hono toon to Washington ono cour d'appel goto kañum waɗi ɗum noon ko juge uji kañumen koye men ƴewtotoɓe so tawi neɗɗo porti plainte ko fate ñawore ene wayno ko oɗon cour d'appel ko cour fédéral kadi kañum koye men ene wayno ɓe mbaɗi ñawore e ñalawma hande altini pour wiide wono kanko Donald Trump segdemo oɗo goto e gouverneur uji toon to banque fédéral hono kanko biyete Lisa Cook ɗum ɗon ko hunde nde wawa gasde e ɗum noon e tugnade noɓe kalirni mbi wonde ko kanko oɗo Lisa Cook ko sekira ko gueɗe ɗe ganduɗa hen ngala ko nawdi ɗum e liggey makko donc gueɗe politique ɗum noon e wayno ko kanko Lisa Cook goto e gouverneur uji jeeɗiɗi banque fédéral en wayno ko kanko hoore o portino plainte ñanden caggal de Donald Trump fellisi neldimo lettere wiide wonde ko kanko hoore makko sekama ɗum noon e wayno ko kanko ko halno o wi ko gueɗe ɗe ganduɗa d' abord ko sécurité ko tan ko so tawi waɗi hunde bonde kono ala fof ko tawa e makko siftinɗon ɗon kamɓe Donald Trump laamuɗum wino wonde koɓe tawi wonde hitande ujunnaji 20 ko kanko hoore makko on ko ɗaɓɓuno ko fate galleji ɗum ko mbiyata mortgage galleji ñamale walla luweji walla ko way noon ɗum ɗon kadi ne wayno ko won fenade wonde hen ɗum ɗo fof noon ko hunde tugnade haralleɓe hewɓe toppiriɓe ko fate droit mbi wonde ɗum ɗo ko gueɗe ɗe ala ko nawɗi ɗum e liggey makko ko way wonde fof en wayno ko cour d'appel wi wonde ko kanko Lisa Cook ko fotani sekede donc foti artirede place makko kanko Donald Trump o wawi no toɓɓade neɗɗo mo ganduɗa mo neldi toon to Sénat
yo watan pour won so tay won mankude kambe gouverneur jeedi be taw kanko mo wayl lumtindum dum non dami no ko so tay lise ko kanyum worum selli wonde ko no sekir dum ni en ko hunde gongdinade dum non e wayno ko kanko down champo lumtino odo mo kambe senabe votani e nyaloma ono kanko bietedo Stefan Miran ko on mo Donald Trump subi yo won jeede dido gouverneur jeedi di tonto Banque Fédérale siftin don tangari ko constitution mo États-Unis ko kanyum horum rokki mo kanko président mo États-Unis yo subo mo yidi fof dido gouverneur uji kanyum horum wawa nawede ton sena bon wotane pour gongdine ko andatan kadi en wan ko dido gouverneur uji goto men fof ne jogi droit wonde place mudum ken wona duubi sappo e ko famdi fo so tawi wadani ko boni kambe kadi Banque Fédérale non e pour jodade nyande talase e alarba garodo en yantude kadi bureau ji sappo e ɗiɗi bankuji goddi gonde e nder États-Unis pour ƴewde so tawi ɓeyde intérêt ji ngalude ni walla ɓe gostu ɗum noon fof kadi ne wayno ko ma ƴeewa so tawi kanko Lise Cook omo joddo e mabɓe hande toon to Washington e tugnade kadi ko yalti hono kanko biyeteɗo Moren Komi ɗum noon prosecuteur uji cekaɗi e kanko Donald Trump ko laami ko yalti hande wiyaade kanko hoore makko ene wayno porti plainte hono Donald Trump ɗum noon e wiide mabɓe ko ene wayno ko kanko ceggol makko ko gueɗe ɗe gadduɗa hen ala fof ko nawdi ɗum holko waɗi ko o sekira tan ko sipawon politique kanko Moren Komi noon o siftini noon ko kanko hoore makko ba makko meeɗi wonde directeur FBI kono ene wayno ko Donald Trump sekini ɗum e hitande ujunnaji 2017 kanko James Comey ene wayno ko neɗɗo mo ganduɗa continue hande ne critique Donald Trump e continue kadi ene wayno ko kañum hoore mum bindi defte keeɗo kadi ko fate holko rendini e Donald Trump kanko oɗo debbo ceggol makko de tina wonde ko hono biyeteɗo Laura Lumo kañum hoore mum yiiti toon to Maison Blanche haalde Donald Trump wi ko alay sago seke kanko noon o andira wonde ko waɗi kawuji kewɗi ndewi e makko ene jeeya hen kanko biyeteɗo Jeffrey Epstein ene cokaɗo gi ko addi hitande ujunnaji 2019 kañum hoore mum mayde kaso ene jeeya hen kadi hono pafdadi cokaɗo oɗo sa joni ɗaminaɗo hono kanko Donald Trump mawo yaafo ɗum ko addi ñawru mum yaltata e lewru octobre ene jeeya hen kadi oɗo debbo biyeteɗo Ghislaine Maxwell ɗum noon kadi ko debbo gondanoɗo e kanko Jeffrey Epstein ko Moren Komi ko kanko woni procureur gonnoɗo caggal muɗum ha kañum hoore mum fawa duuɓi nogas ko wawi wonde fof ene wayno ko Donald Trump tugnade hande ko kanko Moren ko haali e nder plainte mo waɗi contre muɗum o wi wonde ko sekirimo tan ko sibabu nde kanko hoore makko kanko Moren o ba makko ko mawɗo FBI wonno e kadi ko neɗɗo mo ganduɗa mo weldani Donald Trump plainte o yeehi toon to tribunal kono kanko Moren o wi ko fof artire liggey makko ko haali mo ɓeyde hen wi wonde ko kamɓe procureur ji wonɓe toon surtout yen toon to diwanuji New York walla district New York ko yimɓe ɓe ganduɗa ala ko nawɗi ɗumen politique donc ene wayno ko kala ko waɗata liggey makko ala ko meeɗi tinde hen kanko hoore makko mo on wuuri banggue ñaamo walla nano wallude neɗɗo walla yaafade neɗɗo walla yurmade neɗɗo sibawno politique nde habaruji men États-Unis tugnade kadi ko yalti toon to AP News hono kanko Donald Trump ene wayno o yamiri wonde ko ministre makko défense yo neldigen wona 500 garde ɗum noon ko militaire uji toon to frontiére hakkude États-Unis e leyɗele taari ɗum noon ko frontiére uji surtout toon to diwan Arizona e to diwan Arizona e Texas ɗum noon ko tugnade koɓe kaali kadi ɓe mbiya hande ɓe continue dañji yimɓe taccoɓe frontiére uji ne naata États-Unis e surtout kadi e wiide mabɓe kadi ko yimɓe addoɓe drogue hande habaruji men gummiri to États-Unis hono kamɓe Maison Blanche nder konngol gummingol toon to Pentagon ɓe mbi waɗni kadi ɓe mbawi toɓɓude kadi laana gonka kadi gumminowo ka toon to Venezuela ɗum noon ko ngol ɗo woni lawol ɗiɗi gol ɓe bomba ɗeɗo laaɗe wiide mabɓe kadi ko laaɗe yimɓe goni hen kene mbaɗa drogue aji ko wawi wonde fof ene wayno ko andaka taw holde ɗum no waɗi ɓe mbawi kadi hande bombude laana goto ko gummino ko toon to Venezuela walla gummino ko diwan Venezuela ene e wiide mabɓe kadi gonno ko taccude pour nadde faade toon to États-Unis habaruji men hande ko fati mayde makko kanko Charlie Kirk ene woni ko kanko gardiɗo sous représentant Michael Johnson o haali haala kewko ɗum noon nde o yeehi émission goto mo ganduɗa en taw ko ɗum noon ko émission mbiyata Face the Nation ɗum noon ko huuɗi ɗum noon ko émission mo ganduɗa en télévision mbiyeteɗe CNBC News waɗi ɗum donc e nder konngol ɗo o haali o wi wonde ko oɗo saha joni caggal mayde kanko Charlie Kirk kadi o haali o wi
démocrate en républicain en gor fof nan wada bangi mudum gedde en beyde tok e kadi ko kewe leydi donc en wani ko buri haalde tan wala no ko fate mayde Charlie Kirk dum non tunade kadi ko anda haado jartinde hono kanko kambe ton to Maison Blanche be mbawi jantinde dole mabbe kadi républicain je surtout conservateur uji pour hadde kala neddo jogi commentaire ko fate mayde Charlie Kirk so tawi holli weltade mudum walla holdi yidde laabeede holko kanko Charlie Kirk ko haalano ha ko mo ware pour jomum yo tampini dum non e wiide makko kanko Mike Johnson dum do foko hunde nde ganduda wa wallu lendi sabu ko beydude soki tan e lendi donc ko fori wadede ko yene wani ko bangeji di fof yimbe ngussu haaluji bondi e jofondirde walla takkondirde ettoje hakkunde mabbe gor fof haalde wiide goddon ko fasciste walla ko nazi walla ko gede ban non pour bele leydi nden deej e wiide makko kadi dum do ko hunde fonde wadede sabu ko hunde hankadi sibabu mayde makko kanko Charlie Kirk fonde rokkude kambe leydi États-Unis haqqille kadi holno deejre dañira ko wona ɓeydude toke kadi ko woni e ko kewi ko en ko wawi wonde fof en wani Mike Johnson ko teskita tan o haalani ni ko fate sénateur uji woɗɓe waranoɓe ko adi ɗum ɗon e ɗum noon e wayni ko kadi ko e nder entretien kadi Donald Trump gueɗe ɗe o namda o wiya wonde caggal nde o haali o wi wonde kanko hoore makko mo wiya Genes toon to Arizona ɗum noon ko ñande alarba garoɗo e kadi so yehi toon kanko hoore makko mo waɗa discours namdi mo mbi holko woni sababu nde démocrate en taw ko sénateur uji mbara toon to Minnesota kanko hoore makko o ƴeftande hay konngol ni o haali ko fate ɗi ɓeɗon waraɓe o wi wonde ene wayno ko sinde gouverneur noddinom kanko hoore makko o haalanno kono noon e wayno ko teskita tan nde oɗo Charlie Kirk nde warande hay goto noddanima ko kanko hoore makko ƴefti initiative e kanko e vice président makko ƴefti mbi wonde drapeau ji Amérique fof e tellini ɗum ɗo fof noon e wayno ko hunde nde ganduɗa kanko Johnson o felama o wiyama o huccinani konngol directement e gardiɗo leydi tawde ko républicain on makko ko kañum kadi ɓeydattoke ɗe donc o sali jabade ɗiɗon haaluji ko wawi wonde foof ha hande ɗo jarten ɗo ene wayno ko kamɓe républicain ji e kamɓe démocrate eɓene continue kadi haaluji hakkude mabɓe hande habruji men États-Unis noon kanko représentante Nancy Mace ɗum noon ko jeyaɗo toon to Caroline du Sud ko haali hande e altine o wi wonde ko mo ƴeftu yamirore walla mo ƴeftu peeje pour wawde ñagade yimɓe liggottoɓe e maɓɓe toon to suudu représentant ji ɗum noon ko républicain ji pour beele ene ƴefta résolution ittude kanko Ilhan Omar ɗum noon ko démocrate représentant démocrate jeyaɗo toon to Minnesota pour kala ko woni responsabilité e comité mo ɓe ndendi o ɗum noon e wiide makko ko sibabude Ilhan Omar ha waɗi commentaire uji bonɗi contre mabɓe kamɓe républicain ji caggal nde kanko Charlie Kirk nde wala ko haalano e wani ko Omar kañum hoore mum fottino e neɗɗo goto kañum hoore mum ko joguiɗo show uji Mehdi Hassan ɗum noon e nder entretien ɓe mbaddi mbi o ko haali hen wi wonde ko ene wayni ko yimɓe ko wayno Nancy Mace ɗum noon ko oɗo debbo haalata yimɓe continue ɓe tujire ene harasa yimɓe hono ɓe sikkata ɓuuri kanko ɓuuri ɗumen doole walla kanko ɓuuri ɗumen jeeyde leydi takkude ɗumen ko wodani ɗum ɗo fof ko hunde nde ganduɗa enne kamɓe républicain gandi o haali kadi kanko Ilhan Omar wi wonde ko yimɓe ko wayno Donald Trump kañumen koye ɓe continue ɓe toujours wawde ɓeyde fitinaji ɗon leydi violence e surtout kadi en wawde kadi hollude wonde ko yimɓe hono makko kan Ilhan Omar ko yimɓe ɓe ganduɗa en potani jeeyɗo leydi oye ɓeɗo fof ɓeɗo républicain ji fof ko yimɓe ɓe ganduɗa o refti hen ƴettoje ɗum noon ko kanko Ilhan Omar haali ɗum nde o haaldano ɗum noon koye commentateur goto joguiɗo show ji mum ono biyeteɗo Mehdi Hassan ɗum noon e wayno ko ɗum woni kanko Mace ko haali ko ɗo joni kanko Nancy Mace noon ko tesira tan oɗo dumundu fof mo jeeya e kanko e républicain ji walla conservateur uji e wonɓe médias sociaux ji ene ƴeewa kala neɗɗo baɗɗo commentaire ko fate mayde makko kanko Charlie Kirk e kadi so tawi jiiti ɗum ɗon so tawi on ko journaliste walla on ko wawi wonde foof mbaɗa feere foof ha jomum dañi hen caɗele seketen donc wawi wonde fof ene wayni ko oɗo sa joni kanko Nancy Mace sifti ɗon ko représentante jeyaɗo toon to Caroline du Nord o wi wonde ko ƴefto résolution pour wadde peeje foof beele bonnande hono kanko Ilhan Omar ustude responsabilité ji muɗum e comité moɓe gondi comité patuɗo e ko fate jangde ɗum toon to suudu représentant
Caktorɗen habaruji men ko ha hande ko kanko Donald Trump e altin hande kadi e nder ko haali wi wonde ko felti neldude yimɓe garde national toon to Memphis ɗum noon e wiide makko kadi ko hunde ko programme o jogui pour wallude Memphis wonde nokku mo ganduɗa kiso pour habde yimɓe hiɓɓe bandiji gonɗi toon ɗum noon ne wayni ko haysindo kanko gouvernement Tennessee o jaɓini ɗum ɗon ko républicain en wayni ko maire mo Memphis kañum hoɗum en wayni ko hunde nde ganduɗa ene koko sali nene continue kadi wadde peeje fof beele ko police mo gonɗo e jimadi mum beele ne haɓa e kala ko wiyete crime aji gonɗi toon kono ko wawi wonde fof ene wayni ko kanko Donald Trump o wi wonde ko ɗum o jogori wadde ɗum noon e wayni ko kamɓe Memphis naaɓe e wiide makko yoɓe ɗamino ɗo e 24 heures bel ɗum noon heure uji garoji maɓe jiiya yimɓe militaire uji naata toon e Memphis pour wawde wallude habde ko fate bandiji gonɗi toon e laabi ɗum noon kadi en wayni ko kanko Donald Trump kadi ɗum noon ko décision kadi garɗo kadi caggal nde kanko hoore makko tina wonde ko peeje ɗe o jogino neldude militaire uji toon to Chicago en wayno ruttima caggal wiide makko noon e wayni ko caggal Memphis ko nden woni ko neldata militaire uji toon to Chicago ɗum ɗo fof noon anda ko est ce que ko sibabude kamɓe démocrate en wonɓe toon to Illinois ɗum noon ko guila e gouverneur o hono kanko biyeteɗo J.B. Pritzker walla kanko maire mo Chicago hono kanko biyeteɗo Brandon Johnson est ce que ko plainte uji ɗi ɓe ƴefti oɗo saha joni e nder tribunal uji ko ɗum haɗimo kanko Donald Trump neldude toon militaire uji oɗo saha walla ha o nakkito ko goɗɗum ko wawi wonde fof wiwande ko Chicago rewata e Memphis e caggal nde o régli probléme gonɗo toon to Memphis ɗum ɗo fof noon e kadi wonde noon nde haralleɓe ko fate droit et surtout kamɓe démocrate en ɓe paami wonde ko kanko Donald Trump woni koye peeje waɗi tan peeje ɗe waɗaɗe fof ko pour hadde woteji garoji e mois de novembre ɗi ɗum noon ko woteji suɓade kala ko wiyete en sarɗiyankoɓe walla suɓade gouverneur uji ha naki kanko Donald Trump o yiɗi ko républicain ɓuuri hen hewde beele ɗum ɗo fof mo wawa wadde hen peeje ɗo wawi wadde fof beele mo contrôle ɗiɗo bureau ji vote beele ɓe mbawa wadde hen ko pour républicain ji mbawa wadde hen ko beela fof kono noon e wayni ko oɗo saha joni kamɓe démocrate en parti démocrate e kamɓe indépendant eɓen continue haare mabɓe kamɓe ne less ɗum noon pour faddade ɗeɗo gueɗe fof ko wawi wonde fof ene wayni ko ɗum kadi ko kanko Donald Trump hande o fewji ummade toon to Maison Blanche. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare habaruji ɗi min jogono noon hande ɗemgal Pulaar e oɗo ñalawma altine walla e oɗo jamma altine 15 lewru septembre hitan ujunnaji ɗiɗi nogas joyyi gasi yaalaɓe ɗum noon ma gatu janggo kadi siftinde on tan ko musidɗo mon Amadou Touré haldunamon on jarama e mbaali jaam.